Assalamualaikum warahmatullah sakiraɓe wondaɓe haala marketing inanta jeygol Pulaku TV ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna mo anduɗon mo bowɗon. Sakiraɓe mi wari ha mo wannen vidéo ɗo vidéo men ɗo mi andi ngol fottanani yimɓe feere ngol fottanta yimɓe feere bo ngol seyna woɓɓe feere ngol wawangol suna woɓɓe feere bo e non ngol ɓeddan encourage go yimɓe feere e ngol wawangol décourage yimɓe feere bo ngam may ɗo deydey to ngol fottanima ma ko ngol encourage ma ko ngol sunima ko ngol si a waɗa muñal derirawo ngam may ɗo miɗi on gatana vidéo may ɗo hakkilo diga arande ha yahugo ragare nanon ɗume mi wolwata dow majum. Ngam may ɗo vidéo may ɗo foti a lara guddel man tan a ƴayi de timmuɗum magol aɗo yero ha a timmuɗum magol to a mari haji ha lara timmuɗum magol ngol pat magol complète nastu ha YouTube a winda hala marketing banta a lari windi ɗon ma bo a winda jeygol Pulaku TV ha nder chaine ɗiɗi ɗo kala ha nasti fu a wawan tawugo vidéo ngol mi yerɓi. Ngam may ɗo heɓa a lara ngol a fama ɗum ɗume ɗum miɗi wolwo dow maka mi wi ngol wawan ngol seyna yimɓe feere ngol wawan ngol suna yimɓe feere ngol fottana woɓɓe feere ngol fottanta woɓɓe feere ngol encourage woɓɓe ngol wawan ngol décourage yimɓe feere bo mi andi yimɓe ɗuɓɓe maran haji famugo ɗume ɗum miɗi wolwo dow maka. Ngam may ɗo nasto YouTube windu hala marketing ma bo jeygol Pulaku TV YouTube a tammi larugo vidéo may ɗo ngol pat magol. Ok sakiraɓe banta miɗon banta anduɗon banta bowɗon ɗum derɗirawo moɗon Adamou Haruna man ni mo haala marketing enanta jeygol Pulaku TV. Sakiraɓe mi waɗi han wolwana en dow activité ji meɗen ɗi gatten ma bo piluji meɗen ɗi gatten investissement en ligne hanko on mi waɗi han mi wolwana en nder investissement ji ɗi gatten ɗo e nandi père trompé ɗon nder majum. Père trompé bo ɗum ɗo mari difficulté ji seɗɗa joni de ko larani haala sungulla waɗugo retrait go man kanko miɗi molo sakiraɓe kala on mo nasti père trompé ko investissement ji luttuɗi fu to yiɗi vidéo ji amin daruɗum nastuɗon to yiɗi lien amin nastirɗon to yiɗi na ɗum lien amin to yiɗi na ɗum vidéo amin daruɗon nastirɗon on nastu ngam ha on nafa koye moɗon on nastayi ngam ha on nafa père trompé on nastayi bo ngam ha on nafa on mo nastiri lien muɗum ko on mo gi vidéo muɗum on nastiman ɗo on nastu ngam ha on keɓana koye moɗon wakkati ko on non keɓa ɗo ɗum onon koye mon keɓan ɗon on ngala probléme mais jotta ɗo nde ɗum ɗo mari difficulté ɓe ɗo gaɗa modification ji ɓe makini en ko ɗume ɗum fu min gaɗi vidéo ji min tindini yimɓe ɗo ɓe mbi ɓe sanji systéme waɗugo retrait ngam ko waɗi ɓe dari waɗugo retrait gal bitcoin ɗo ɗum ɗo yarnaɓe bone ɓe créé token maɓɓe ɓe ɗo dow modification ji jotta bo ɓe kokkayi autorisation waɗugo retrait gal ɗe waɗugo kuje ɗo paiement gal token maɓɓe gal jeton maɓɓe ɗum ɗo waɗire deydey gal bitcoin d'abord surtout ɓe timmini modification ji maɓɓe to en taskitake boɗɗum balɗe ɗo bo min matine balɗe ɗo on ɓuura balɗe tati ko sali deydey token maɓɓe may ɗo nasti bourse deydey jotta on fuɗɗata hosugo valeur amma yimɓe feere ɗo kafi ngala muñal ko seɗɗa ka en kam giɗi itta ceede mumen tan en pat meɗen bo ɗum ceede on gaɗɗen na ɗum woɓɓe feere mi tan mi to hakkillaɓe ɗo giya banta woɓɓe feere kam kaaƴe on gaɗi na ɗum ceede ba to minon ma ceede min gaɗi sakiraɓe banta giyoto on neyde on gaɗi ceede ɗo minon ma ɗum ceede to hakkillaɓe ƴeyamin ma ha ɓuura je moɗon se en pamaka se en mara muñal ta en décourage ha mi wanna on misalu hunde woore sakiraɓe e noy to ɓe mbi en hande kam père trompé maɓɓi doggiɗi be ceede yimɓe sam an kam sabi dige diga hande investissement en ligne heƴƴima to ha lattake ngam aɗo nder opportunité wa mbota nden nga maɓɓi ko a heɓai bénéfice ha maga a nastire maga nden a doƴƴi a heɓai riba sabi dige a décourage an kam heƴƴima meɗugo waɗa opportunité to ɗo ka yottaki deydey gorko tefowo to a yottake a tefan kam se a anda kala ko a watta fu ɗum hoyata wala ko hoyi ha duniyaru ɗo ko gueten ɗo ha duniyaru men ɗo wala ko hoyi ko ɗume ɗum fu sey to a darki a tefi ɗum banta mi wino hen ha vidéo deydey ko sali mi wi'en to aɗo waɗa hunde aɗo yiya hunde mai ɗo nde wala difficulté aɗo waɗa do'atako ko aɗo waɗa hunde nde a yiya yimɓe critiquata bolwata dow majum pelatama dow majum to andu hunde mai ɗo nde nafata hunde to hande yottake hunde ko goɗɗo to a yottake goɗɗo ɗo se yimɓe bolwama ko se bolwa hunde man ɗo mi tan min fami sakiraɓe hano ko on histoire min non seɗɗa wakkati ko min ngari min nasiri de opportunité ji en ligne min puɗɗi waɗugo vidéo ji wala goɗɗo pullo mo min andi woni nder majum ko ɗo waɗa vidéo ko famtini min recherche on tan min gaɗi min ɗon dara kujeji man banni min puɗɗi karambani min ɗon nasta seɗɗa min nasti sakiraɓe min gaɗi lebbi min dépense ceede plus de 1 million ko yahanta presque 2 millions de francs CFA ko min dépense ha nder opportunité ji en ligne ɗo ko 100 min keɓayi 100 francs on anni ɗo ni min keɓayi min gaɗa hande ɗo 200 000 150 000 50 000 ça dépend min gaɗa hande ɗo ɗum wurtaki min do'o min décourage ay min mbiya en ɗo en nastuɗo fayi min nasta ɗon ma min giya wala ko min paami min gaɗi formation ji min gaɗi publicité ji wala ko min gaɗa min dépense jeede ko mi wiyata on ɗo ko ɓurata 1 million de francs CFA presque 2 millions de francs CFA ko 100 min keɓayi dow majum mais min décourage ay min andi ñande feere min tan mi reesugo min tan mi heɓugo ha wi maɗa ɗo kala ko a watta fu waɗu ha ɓernde maɗa a heɓan to a waɗi ha ɓernde maɗa a heɓan a wawan waɗugo hunde ɗo
to a wawan waɗugo nde man ɗo a heɓan man bo, amma to a waɗi ha ɓernde maɗa anya mi wawan bo ta mi waɗa mi yaha mi do'o fa, to hakkila sai a yi'a dede a wi anya a wawan man bo sai a tawa a wawayi man, anya ta mi waɗa mi yaha mi do'o ta cede am majji man ɗo sai a waɗa a yi'a ɗe majji. mais minon ko min gatta cede ɗe min majjinta man fu emin gaɗi ɓerɗe amin ɗe tammi wartoygo ñande goo, min majjina ko min majjini fu, min dépensa ko min dépensi fu, min jara bone ɗum min jari fu min andi min tammi réussir sakiraɓe. onon ɓe ko'e moɗon ton taskitake wakkati ko min gaɗani vidéoji arande min ɗum bolwa ɗo on gi na ɗum banni, na banni min bayi, na banni min gaɗita vidéoji man ɗo, ko jotta onon ɓe ko'e moɗon on daari changement cede ɗe min dépensi man fu ɓawaɗon noye min nasti nde opportunité ji fere fere, diga crowd one, diga no dede sayrima, shimol, infinity e opportunité ji goɗɗi kandi mi yiɗa innugo inde majji ma dede ɗi min nasti min réussai sam, mais min décourage ai ha yehi ha min gari min nasti P-Trompé on giɗo min gi P-Trompé hokka bien, nden min lutti fuɗɗugo présentugo on ɗum hedde min nasta P-Trompé bo sey nde min gari formation min tawi hani min gaɗa formation, min gaɗi formation min majjini ceede na ceede wañño min paamino ɗum saloto hedde min puɗɗi on présentugo on nasti ɗuɗɓe nder meɗen keɓi nder majum, woɓɓe feere bo nasti jotta diga ngara e retre mum ɗum wari ɗum daami. To ha yottake a goɗɗo a gorko a yottake a investisseur ngam a investisi babal go'o a heɓayi, hewtayi ko décourage ma, ko babe ɗiɗi a heɓayi hewtayi ko décourage ma. to a yottake a gorko a yiɗi a heɓa ɓe gonga no a tefata, nga waɗi a wati ceede maɗa 100 000 200 000 300 000 ko 500 000 kanjum tan a mayti ko ɗum waddantama lewru kam nde a riskata sakirawo nde a tammi heɓugo sai a ɗuɗɗina source de revenu maɗa. to a waɗi a heɓi ɗo a habda développe ɗum a yaha yeeso a investisa nder opportunité ji fere fere. to a waɗi ɗo ceede maɗa gurtake ko to ɗe gurtake loro investitude fayin ha to ɗo bo a tokka waylitugo riba man ɗo a loro a investisa ha to a investisa ha to a investisa ha to warta ko gal ɗo yahayi ɗum mari probléme, wala hunde nde heɓata probléme, wala hunde nde heɓata probléme, kala ko jiɗa e huwa fu no ɗum weliri no ɗum weliri fu ñande feere ɗum mettay, e no ɗum mettiri no ɗum mettiri fu ñande feere ɗum tammi welugo. sai en pama banni sakiraɓe, donc mino min arti min bowi wakkati ko P-Trompé fuɗɗi heɓugo difficulté ko larani hala waɗugo retrait ɗo, wakkati ɗo min puɗɗi on présentugo opportunité wa mbi'etenga Wouzir, sakiraɓe ɗuɗɓe puɗɗi ƴamtago on daari P-Trompé ma on ɗo mari ceede nder majum, retrait warti salatako, nden jotta on gara on itta ceede moɗon on garta nder Wouzir, on kulata na, wala ko ka holli min sakiraɓe. min arti nous sommes des habitués à ça, min arti min bowi ɗum na hande min peni waɗugo ceede amin nder opportunité banni, min kosi min gati ceede amin min mbi on min mari haje yimɓe 10 ɓe min activata équipe ɓe maɓɓe min kolla ɓe stratégie ji fere fere ɗi ɓe tokkata ɓe réussir nder wakkatire seɗɗa, woɓɓe fere giya banta ɗum fewre ko banta min mbawata. min mbi on min kokki on lewru ceede amin nde min investisi nder Wouzir ko Allah muyi yerdi ɗe gurtoto, emin gaɗi e ɓerɗe amin ɗe gurtoto may ɗo emin nuɗɗini hani en mara imana ko sakiraɓe, en mara imanu. mi tan mi fami miɗo yiya enen woɓɓe feere nder meɗen julɓe to hakkilayi ha ɓe ma ɗum ɓuray marugo imanu, nuɗɗingo hunde nde waɗay ɓe desida ɗum waɗay ɓe ɗum waɗa ɗum waɗa mum bo, amma enen to goɗɗo wi'en banni ɗo sai en giya banta ɗum hunde on ɗe nde waɗata. mais min desidi banni may ɗo min investisi nder Wouzir min gaɗi 748 000 bor téeméer jeeɗiɗi ɓe bor capanɗe nayi e jeetati 748 000 min gati ha nder Wouzir nder 2 semaines sakiraɓe, 2 semaines asaweje ɗiɗi ceede amin min investisi ɗe gurti waddugo hande ɗo ha min lori min keɓi riba ko watta dans les 280 000 de francs CFA nder Wouzir. on paami ko mi wiyata on may ɗo to nuɗɗi on mbi on mbawai waɗugo may ɗo Allah wallay on, Allah may ɗo wallay on, banni on daari Allah walliri min. jotta bo min ɗon dow investisugo dede ceede ɗe mayɗe min itti min récupéri min ɗon dow investisugo ɗe ha nder Bison Trading. sai en paama ka banni sakiraɓe, to a yottake a gorko a investisseur ɗo a tefan ngam a heɓa, ngam a investisi haɗɗo ɗum yahayi ta décourage loro investisi ha feere, to ɗum yahayi ta décourage loro investisi ha feere, ta décourage sam. Allah may ɗo yi'ane ka tammi yahugo ɗo on dede komi wari mi matini on sakiraɓe, ta en décourage wakkati komin puɗɗi waɗugo vidéo ji amin ɗo na banni ɗum woni, na banni ɗum wayi, na banni min gaɗita ɗi, mais on daari changement ɗum pat ko giɗon min keɓi, ko giɗon min ɗo gaɗa ɗo fu ɗum grâce dede aux investissements en ligne, dede grâce au crypto monnaie. sakiraɓe crypto monnaie on nanta ceede numérique ɗo ta en pijire ɗum, to a nasti nder majum nder wakkatire seɗɗa crypto monnaie on yotti waɗanma hunde nde wala ko foti waɗanma ɗum. crypto monnaie ɓe bawɗe jomirawo, mi tan mi on paami. to hanka mi wi on sakiraɓe kala on mo investisi fu nder opportunité ɗo o anda hoore mako on o investisani, na minon o hokkata. kala on mo yi yerɓani min ceede muɗum fu min garani ɗum paiement ɗo tawa tan mo to heɓani min ceede may ɗum minon ñamata ɗe, ngam a anda no a waɗirta ɗum,
ko bo andi no wadi tan mato abi ha soda dollar exemple $100 ha investi dans compte mara taro mari blockchain do pamaru mai do to akilai amara $50 blockchain mara fu ma fota ngir balu ko ali gam blockchain dole so juk cede fer jolo reserve je wonata banta de banta dum frais kanjum waɗi to a mari ha joɗugo paiement a wawan a heɓana min cede min gaɗanma paiement min joɗa dollar ji nombre cede de gerɓuɗa min gaɗanma paiement ɗum riba maɗa an on to a yi wodi riba min hatton ni to a nasiri be lien amin min keɓi 10% de je min keɓata de ton investissement to a nasiri lien goɗɗo maɗa on nasirra bo ko goɗɗo feerejo wala ko min keɓata samma yetta ɗo mais fu min andi ɗum enen man ka nafata kanjum waɗi on gimi ɗum ko waɗum ɗo se en anda na nde fu ni alal na nde fu keɓal woni a wawan heɓa hande a heɓa jamo heɓa jamo ñande go ɗum pat ɗum wara ɗum do'o a wawan bo aɗa do'o hande ɓe jango ɓe faɓi jamo konde fu ñalande goto a wari a heɓi dede double dede ko a joguino man ɗo ɗum banni minon min no gadi ha ɓerde amin investissement amin jotta min puɗɗi e min nuɗɗini bo Allah wallay min dow majum e Allah man bo ɗo dow wallugo min dow majum en ɗon jiya sakiraɓe toni Allah waɗi en yeɗɓe en ñamɓe en ñetɓe investissement amin ɗo salo réseau connexion ɗo salo internet crypto monnaie ɗo huwa dow ɗo duuɓi ɗiɗi yahugo tati sakiraɓe dow ɗo duuɓi ɗiɗi yahugo tati enen andi dede ha gonata ma bo mi wiya Allah on andi ha dede kewteten ha goneten min wi on hande ɗo ɗum Adamu Haruna mo haala marketing enanta Jeygol Placo TV ɓinguel lesdi Cameroun taweteɗo e lesdi Cameroun man ɗo donc si on ganam ngel sakiraɓe banta mi wi on video meɗo ngol wawan ngol fortana yimɓe feere ngol wawan ngol encourage ɓe goɗɗi ɗi to ɓen komi golwi ɗo e ngol wawan ngol décourage hoɓe feere ko ngol fortanta hoɓe e ngam to goɗɗo nani min mbi to a wari a investisan no hoorema on a investisan nami no a investisan ɗo ka wawan gasona goɗɗo feere yiya banta ɗum haala on mi wi ɗum deydey ɓen yiyoɓe banta minon mi investisan e ka wawan to goɗɗo feere nani mi wi minon min dépense piiɗe 1 million ko presque 2 million ɗo hedde min reysa ɗo ka wawan ka décourage mo to fisabilillahi min to mi wawata mi waɗa ceeɗe ɗe sabi deke mi wawata ka décourage mo to ta décourage sakirawo ceeɗe ɗe ɗe giɗa min dépense wakkati man ɗo min ngala to hakkilayi wakkatire man ɗo min ngala sang min décidé non may tan kalitel min keɓa seɗɗa min kawra min investisa ɗum dilla ɗo hendu min loro min puɗɗita banni ha giɗa jotta ɗo min réussi to alhamdulillah Allah on walliri min ɗum min ɗon gettamo bo nanema Allah kam to a yettimo sebo ɓesdanma kala ko gatta fu to ko Allah waɗanma fu yettumo mi tan min pami sakiraɓe to a yi aɗo yiɗa ɓe imtihanuji saɗirmaji ko nandi ɓe majum ɗum fu doggitin Allah man ɗo hanka on dolliɗa ɗo ko ɗume ɗum fu hanko woni kokko hanko woni jaftowo to a yi hay ɓawi hanko on woni hokkayi ma kala ko giɗa heɓi fu hanko hokkuma ta tuma himɓe ta wi wane waɗi am kaza wane waɗi kaza e ko nandi ɓe majum on jarama mi yelode dey video mon kon waɗi ɗo ngol famtini o sakiraɓe dey maranɓe haaji investisi ko nder opportunité ji ɗi en ligne fou on mbawan matugo min ɗo numéro ji ɗiɗi mi ton les ɗon numéro arande hama ɗum numéro am min Adamu Haruna e numéro a gota bo ɗum numéro a koɗiɗirawo am Awwal Moussa mo matuɗo nder amin fou waway walla on laabi tokkoton on investisa nder opportunité ji ɗi en ligne diga Wozur biso trading Petron pe ko nandi be majum pat majum min tammi on matingol ɗum salorto on jarama. Never stop building. Assalamu alaikum.